Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon. Mi hofni on mi waɗani on barka be nyalomare hande, nyalomare altine le 3 mars 2025. Derɗiraɓe mi waddani ɓawo nde waɗi no video en holli no goɗɗo creirta address email ha video ngol ɗo ngol en afisi dow ɗo ko sali. Hande bo mi yiɗi mi holla on dedei no a tokkata a resa numeroji maɗa ha nder address email mai, ko da telephone maɗa a sanji telephone a foti a hosa address email maɗa be mot de passe je en holli no to a create ɗo a hosa ɗum kanjum man ɗo a maɓɓita telephone maɗa fere numeroji maɗa fu warta. Lawol ngolewol a tokkata waɗa non man ɗo. Arande maini derɗiraɓe ko en holla habde to hande on feni warugo ha sen Kugal Plako TV gal YouTube on habda on abona nonnon on ɓiɗɗa shem on partaja video mai dedei ƴamolji on mari fu on asana min ha commentaire. Arande maini en nasta nder ɗo man banni, to en nasti banni en windi numero jotta kam ha nder telephone meɗen en yiɗi en windanaka inde sai en wara ha babal windugo inde ni a windi create nouveau contact, en wara en clika dow ton banni. To en cliki nda ha ɗo ha on yiyata windi enregistrement sur le compte ɗo, nda address am fere ɗo joɗi ton. En clika sai en wara en dirta nda address je en create no nyande Kugal Plaku, en wara en mema dow address mai banni. To en memi dow address mai ni joɗi sai en wara en winda inde, mi winda Adamu Jibrilla. To mi windi banni ni sai mi wara mi enregistra numero mai. To mi windi mi jo'ini banni ɗo ɗum ha address email am on ka joɗi, ko mi sanji telephone ɗo mi wala haje numero am dilli noi numero am mi perdi numeroji am. To mi hosi address am mi maɓɓiti ha telephone fere ni numeroji am fu warti. Nonnon derɗiraɓe dedei ko larani address email en ɗo tokkitini videoji inshallah dedei lawol no a localisirta telephone maɗa. En wi to abone meɗen Siki Sang en waddan ɗum. On yettama, on yelanama khairu. Wassalamu alaikum.